ko firti ka haala ka ko firti dum woni wayudhishul qawm wa yatasaaluna an ma'na hadha al-qawl al-akhir qul ko faali dum ko tujibuhum hadha huwa al-haqq alladhi sawfa tuthbituhu lakum al-ayyam ko kalmi do ko ma nyalawmaaji ngar tabitana modon ko kalmi ko wonde ko gonga cabbode tan fajri ngurdam kesam e der jaziratul arab ina jogori jibinede hen walla e der Winndere he fof o wi ko ɓuri yawde ma diina keso are e moɗon mo ganduɗa hoom ene jogori saktade hawridina Winndere nde fof peewal muɗum e nunɗal muɗum e goonga e kisal e nder hakkude yimɓe fof kadi ɓe ɓeydi kadi haweede sabu haala ka hande ka laaɓani ɓe jiiɗi yo ɓeydu laɓɓinandeɓe kono noon o jaabaki ɓe o wi Abdoul Muttalib ko woni gonga ko tan nawtu ngel ɗo cukalel izhab anta wa man ma'aka nawtu ngel ɗo cukalel to gummino ɗon mbaɗon kuraji ɗi mbimi ɗe aha so ɗum ɓenni noon on kirsi geloɗi ha gayni wahris ala hadha al-ghulam watte maggel hakkille hono Abdoullahi ko ɗum woni holko jiiɗa o wi mbimi tan ko yawatte maggel hakkille hono no battirɗa hakkille e loƴƴi maɗa gite ɗiɗi ɗin walla e gurdam ma watte maggel hakkille hay hunde wato ɓadugel hay hunde wato memgel amma so tawi ko min mo garɗon yomi ƴeewan moɗon o mi waɗi rôle am ha timmi mi timmini golle am e nder oɗo aduna mi wondaka ko anduɓe yahuud jogori haalde janggo e ɓaawo janggo par ce que mi yananama oɗo toɓɓere lamde nanayi keeci muɗum mo jibinto ko on jogori wonde annabi nangam e nangam so ngel jibinoyama mi gonɗini ngel ashhadu an la ilaha illallah wa annahu rasulullah kanko bilejo o jaɓi o yalte diina mo wonno aduna ni woni kharajat jamilatul usarul kabira dendagal famille mawɗi ɗi pop ɓiɓɓe mumen rewɓe jalti e galleji mumen e ɗo ɗoɓe haraɓe ɓe jaltata ɓe jalti kamɓe fof kala ɗo Abdoullahi naatiri wa ataradna tariqa Abdallah ɗo Abdoullahi naati fof ɓe ndewa ɗon hen goto wimo ina yiɗi homtudemo e yo ar o resa ɗum holyon hen bintu nawfal oya mo kalnoɗen ɓiyum ina wiye ɓiyum debbo wimo wonde wona ko geloɗi temedere sottuma o wimo aha o wi sa ari a resi kam mami rokka geloɗi temedere goɗɗi Abdoullahi wi min wona min jogui fiyako am wona e junggam woni debbo goto ina wiye Fatimatu bintu Murra wa kanat min ajmali nisa wa a'affihinna debbo goɗɗo ina wiye Fatimatu bintu Murra makka fof kanko ɓuuri yodde wa a'affihinna o jeeyako e rewɓe ɓurɓe surade ɓurɓe wawde nefde wadde ko fewani o arndi hoore makko e Abdoullahi o wi sa resi kam aɗa andi kam babam ɓuuri makka naɓe fof hewde jawdi o wimo aha o wi sa resi kam jawdam ndi jogimi fuɗɗi fof mi rokkuma sabu ɓe dani qissaji ɗi e fof Abdoullahi jaabaki goɗɗo ina wiye Layla al-Adawiya on kadi falindimomo e laawol faami de wa hawalat ma'ahu juhda taaba waɗi no wattino fof o sali yo res ɗum ni woni noon o hooti sehilaɓe makko gone ñingdemo wona wiidemo annene no potirɗa ni aɗa yaha ha aɗa tawa o e beddaji aɗa wiya yo ar resma ɗum kay an a diwiɗo a ɓuriɗo fa qala lahunna iltamisnal uzra li nangani kam gantu jaɓani kam gantu o wi wallahi mi wondi mi meeɗa yiide neɗɗo wayni yodde ko sifoto e Abdoullahi ko ina wawi taw worɓe ɓe jiyani ɗum kono kanko Allah hollimo ɗum ñondam gonɗam e Abdoullahi ɗam e timmal ngal e fof ko jiyatmi e makko ko on jiyani ɗum ko jiyatmi e makko ko son jiino ɗum mon mbaɗ ko ɓuri ko mbanmi ɗo ko o wi inna fi wajhihi sihran wa nuran ma araftuhu fi ahad mi meeɗa yiide mbaadi wayi hono ni mi meeɗa yiide hono ndiɗo mbaadi e neɗɗo goɗɗo ɗum noon wadde woto pele kam min tab kadi ko jibinami ko mi meeɗa nande neɗɗo sottirama geloɗi temedere ɗum tan kadi ko sikki mawɗo dokkuɗo Abdoullahi heeɓi e nder Makka ni woni noon Abdoullahi daɗi e ɗum fof Allah dandi ɗum e ɗum ɗo fof o resi Aminata koɓe mbaɗata ko fof de heeɗani omo resi Aminata aɓe jiiɗi yo mono fof yiɗi nawlirede Aminata walla ko nandi hen
kanko Abdullahi nden o resi Aminata o woni galleji koreji Aminata balɗe tati ɗum koye aadaji arabe ɓe gorko hurtoy to wona toon fadde balɗe tati nde fuɗɗa ƴeftude debbo muɗum ɓe gartoya ni woni o ƴefti debbo makko ɓe garti e galleji Abdoul Moutalib en galleji bam makko en taniraɓe makko o wonde e debbo o lebbi ni woni haaju fiimo ɗanngal fiimo o yehi Cham o ɗacci sohna Aminata ina woni cowiɗo o ɗanni o yehi kanko Abdullahi o woni e ngal o waɗi e ngal ɗo ɗanngal ko ina wona lebbi ɗi ngannduɗaa hoore maaɗa keewɗi o yehi heen Gaza o yehi heen nokkuuji keewɗi nde o artata nde noon o ari haa e Yasriba hono Madinatul Munawwara o wii yo ƴaang ɗoon o salmina kaawniraaɓe makko seɗen teski Cheybata eeyi o wii yo rew ɗoon o salmina kaawniraaɓe makko ɓeya haɓɓunooɓe 80 ndimaagu ngari habde e Nawfal eeyi o wii o foofto ɗon seeɗa haa tampere ustoo e makko o fuɗɗo jokkude ɗanngal makko faamide walla o foofto ɗon haa ɓe daña sete so ɓe njahatnoo ko seteeji haa ɓe daña sete jonɗo o fuɗɗo yaade ɗe sete ɓe njaha ni woni o woni ɗon balɗe haa ɓe dañi seteeji jonɗi ɓe kaɓɓi hirteeji maɓɓe aɓe njaha ni woni kisa ngannduɗaa hoore maaɗa o rafa ɗon e galleeji kaawniraaɓe makko ɓe o fonnoo yaadude ɓen njehi ngoppi mo nden ɓe ngarii Makka noon akhbaru abahu bi maradu ɓe kaalni baam makko hono Abdoul Moutalib wonde Abdoullahi de min ɗaccii ɗum Yasriba sellaani ni woni noon o artii Abdoul Moutalib neli mawnii ko hono ɓii ko Alharis yo yah Madinatul Munawwara ƴeewoya miñum artira ɗum wona jijjitaani Haris Abdoullahi jiɗi may baaba eeyi ni woni noon nden Haris arii haa yettiima Madina ɓe mbiimo mo ngarɗaa ƴeewde o de nana wona lewru ko sanki Abdoullahi sankiima ndeysaan nana wona lewru jooni nde Abdoul Moutalib heɓi kabaru wonde ɓiyum Abdoullahi nana Madina sellaani o neli ko Haris wona Haris ko mawnum Abdoullahi kam mi jiiɗi may baaba Haris ari wiya wonde miña sankiima nana wona lewru jooni ni woni o maayi toon kanko Abdoullahi o ubbaa toon o wii sete mbo fonnoo yaadude o nde yehi nde fodde lewru ko ndeen o sankii ni woni noon kanko Haris o arti wullaade baam makko wonde Abdoullahi sankiima nana ubbaa Madinatul Munawwara ni woni ɓernde Abdoul Moutalib kadi iirti o jogii sunaare mawnde e jaagol Abdoullahi sabu gilli ɗo o joginoo Abdoullahi daɗii e maayde kono noon daɗaani ɗo kadi Aminata kadi dañi heen sunaare mawnde sabu hattaade mo jom galle makko mo ngannduɗaa o joginoomo njoorto nguurdam mbelɗam e yaajeende e malal saanga nde o resondiri e muɗum Abdoullahi noon nde sankii nde ina ɗacci gelooɗi 5 omo ɗacci sefre dammiri omo ɗacci korɗo gooto ne wiyee Ummu Ayman on Ummu Ayman mbo o ɗacci on ina jeyaa e wattindiiɓe nehde annabi sallllahu alayhi wa sallam ko ɗacci ko noon o wi ina waawi tawa e on sahaa wonaa ngalu wowo kono kadi joomum kadi dañɗo ɗum kadi limtetaake kadi e waasɗe sabu ko suka o wonno omo joginoo softeende omo jogii sembe omo jogii cellal omo jaɓi liggaade donc firti ko so wuurno ma Allah rokkannomo jawdi haa heewa rokkamo kadi teddungal ngal rokki taaniraaɓe makko kono o yehii omo yaari duuɓi 25 wiyaama ko duuɓi 28 kono 25 o ɓuri sellude ceerno Cheikh Dumga wi wa umru abihi Abdillahi kahun wa qiila kahun ala alqawli almudaami wa umru abihi Abdillahi kahun 25 wa qiila kahun wiyaama ko 28 kono noon ngol konngol ina joofee seeɗa ni woni Aminata ina wonde reedu muɗum
ina wonde reedu muɗum e cowogol muɗum ina tina e kala ko debbo cowiɗo tinata ombo tina ɗum ha Allah rokkimo o jibini e dow jam Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nden o jibini nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam o neli e Abdul Muttalib ɓe mbimo Abdul Muttalib de nana kaaba wango o neli e makko yo yah o habramo wonde o dañi o jibinanama ɓinguel mana taniragel makko ari on ari habrimo ɗum ɗo wonno e wangade ɗo weltare mawde nangimo e nandema oɗo kabaru o gasni ko wangotno o ari o wonde weltare nde ganduɗa homa ina siftinamo ɓiyi ko Abdoullahi ɓernde nde ne wi dak weltare li halafihi wonande ɓiyi ko jaaɗo li halafihi wonande ɓiɗɗo garɗo o heñi o yehi to suudu joom suudu ɓiyi ko hono Aminata nden o yettima o ƴefti ɓinguel ngel o ƴefti nelaɗo bayna yadayhi e juuɗe makko o yalti o nawi nelaɗo ho o naati suudu kaaba o wangidi e nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o arti o wi mi inniringel Muhammad o noddi yimɓe fof o defi ko ñamete ha heewi o noddi yimɓe fof yo ngar yimɓe fof ngari omo wonde weltare yimɓe ɓe ngari ñaami ha gayni ina jewtamo e nder koɓe jewtamo ko ɓe mbimo an ɗum ko ñalawma jeeɗiɗijo o ɗum gila l'islam arani ko hono noon wa fi sabi'i yawmin li mawlidihi amara Abdul Muttalib bi juzurin fa nuhirat ñalawma jeeɗiɗijo e jibinedemo nde Abdul Muttalib yamiri yo geloɗi gadda fof hirsa o noddi Qurayshyankoɓe kamɓe fof ɓe ngari ɓe ñaami ha deedi mabɓe keewi e nder koɓe ngoni ɗon ko ɓe tini wonde Abdul Muttalib inniri taniragel muɗum ngel ɗo ko Muhammad te nde ɗo inde ɓe ganda ala e mabɓe wona wonde inde nde ala kono ala e taniraɓe makko kam ha yetto adnan ala fof bitaɗe hen Muhammad sa'aluhu lima raghiba an asma'i abaihi an ko halma innirde taniraɓe ma Ɓusay en nan ɗon Mudrikata en Ilyas en halma innirde ɓe fa qala o wi ala ɓe mbimo holko wanma innirde ngel ɗo o wi aradtu an yakuna mahmudan fi sama lillah wa fil ardi o wi jinmi kanko o wona jettaɗo e nder asamanuji ɗi jeeɗiɗi o wona jettaɗo e nder leyɗele ɗe jeeɗiɗi ɗum tan faalimi ni woni nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam jibinama ina jeeya e aadaji arabeɓe so tawi ɓinguel jibinama nawete ko jeeri ko toon muyninoyete ina jogui ummotoɓe e laddeji he baadiya ngara ina jiilo rewɓe ɓesɓe ƴefte ɓiɓɓe mumen nawa gondoya hen ha ente gartira ni woni Aminata ne jooɗi kañumne ina sabbi muyninoɓe ne garata min bani Saad ngol leñol tan ɓurno hewde arde Makka kanko ne o ƴefte ɓinguel makko o totta e ɓen hono no arabeɓe gadori waɗirde hono ni o wi oɗo aada noon ha hande omo heddi e makkanaɓe ƴeftude ɓiɓɓe mumen nelde ɗum baadiya fil yawmi samin ɗum ne koye ñande inde nde tan de so inde gasi tan ko ɗomo ƴeftat ɓinguel ɓe nawa summa la yauduna ila al hadar ɓe gartata e guure mawɗe he hatta yablugu samina aw il ashira kona ɓe keɓa lebbi jeetate walla lebbi sappo walla tawa faali hen assamina al ashira ko duuɓi sappo walla duuɓi jeetate ina jiya e ngol leñol noon leñol gotol ina wiye bani Saad ɓen ko wawɓe arde Makka ne muynino sanne e nder ko Aminata jooɗi ina sabbi garangal mabɓe ko ɓe cuwa arde taw Aminata ƴetti ɓinguel ngel totti ɗum Suwaybatu hono jariyatu ammihi Abi Lahab bappañi nelaɗo sallallah alih w sallam mbiyataɗo Abi Lahab o omo jogui korguel ngel muynini nelaɗo ko adina muyninoɓe garata ɗum woni o muynini ngel dumunna hono no o muyniniri kadi Hamza ko bamum nelaɗo kono ɓe muynidi nelaɗo ne heccimo seeɗa ɓe muynidi ɓe ndendi muynam o muynini Hamza o muynini nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam Hamza noon ko bappañi nelaɗo Hamza e bamum nelaɗo yiɗi may baba fa kana akhwayni fi rida ko bamma ko cawliɗo kono noon kadi koɓe musidɓe to banggue muynam mana firti ko no l'islam wiiri
firti ko ganduɗa hoore maɗa ɓaadi kamɓe ɗiɗo ɓe muynidi kamɓe jiidi yumma e baaba hay sinno ɓe jiidano hay hunde ɓe jiidi yumma e baaba hankkadi ina harmi e goto e maɓɓe fof resde ɓi goɗɗo wala ko nandi hen Suwayba de ko dumunna dabɓo muynini nelaɗo sallllahu alih wa sallam kono ha wurte joomi ko nelaɗo ina renanimo on hurum kala nde nelaɗo yiimo ummontomo kala ɗo nelaɗo tawimo teddintumo sababude tan muynino e indi makko balɗe seeɗa nden o maayi nelaɗo namdi kanko de omo jogino ɓinguel ngel o jibinno koye kosam ngel ɗon muynannomi ngel no hono woni ngel ɗon ne holto woni ɓe mbi ngel kay ngel adimo maayde on maayi ko ɓooyi dimana o yinno ko so tawi on ina wuura enɗam ɗam o jokkannoɗam o continue ɗum e ngel ɗon wiya on ne maayi fof on ko jangguinta meɗen musidɗo ma mbar wonko ɗacci mbar naggam e naggam ko jokkanoɗa to ko fof gasi yeehi ƴeewa kadi jokkude ɗum kadi less haɗo Allah hannoyi fof muynunoɓe bani Saad ngari Makka aɓe jiilo sukaɓe ɓe muynini aɓe jiilo sukaɓe ɓe dañi ɓe nawa ɗumen ɓe muyninoyo ɗumen kono noon soɓe gaddanama alyatimeɓe ɓe ɗurnoto soɓe nani tan ngel ɗo cukalel bammagel ko alyatim bammagel wuurani ɗo kongel alyatimewel bammagel wuurani walla bamma ko ni wuurini kono dañal ngal wonɗo haaɗi ɓe birtoto damal galle ngal tan ɓe jaaha ɓe ƴeewa e banggue goɗɗo wona ngel ɗo min coodi ko jogiiɗo ɗumanajum seeɗa koppareje seeɗa ɗum woni wo kunna yarudna anil yatama so ɓe jiima alyatimeɓe tan ɓe ɗurnoto ɓe mbayno ɓe ganda oɗo galle ne waɗi muynintengel ni ɓe natta ɗon li annahunna kunna yartajina al birra min al aba ɓen yiiɗi babiraɓe ɓe wooda ko mbarjitiɓe seeɗa wooda ko ballitiɓe e jiggore wooda ko ballitiɓe e nguuram te alyatimewel ala bamum wuurani on ala ko wawi wallidde ɓe hay hunde ɓe ɗurno ɓe birtongel ɓe jaaha أما الأيام فكان الرجاء فيهن قليلا لذلك لم تقبل واحدة من أولئك المراضي على محمد نيون إيدو فف ذرتيم محمد يه هاي حلمة السعدية ذرتيم محمد يه وينجل له عليكم على محمد بن مجد كان يه وذهبت كل بمن ترجو من أهله واسر الخير من يمد فوق يه وغندو دادو إن جوتي سو يه ما دنتون مجرى ni woni halimatu saadiya wurnima Muhammad premier ndewari nde o faami situation nelaɗo bamum wuurani naggam e naggam Aminata wona joguiɗo bamum ɗacci ko geloɗi joyi wirtidamal galle nelaɗo no yeehi kama arada anhu gayruha wona halimatu tan ɗurni nelaɗo hewɓe ɗurnima nelaɗo jeehi muynunoɓe ɗum woni lam tajid ndeysan kanko Aminata o dañani bo omo totta ɓiyi ko kankone sabu kankone wonano dañɗo no fewi ala janibi min do'fil haal alhaali makko kankone wonano porɗo joom galle ma ne wawi sankade ni tawa aɗa darni koyɗe seeɗa kono gorko o maayi kankone o darake e leydi no fewi ni woni jara gise ni woni o yeehi caggal muɗum noon séréer est ce que gise an Makka nden kamɓe arnoɓe muyninde ɓe pop mon dañannoɗo ɓinguel fof dañi ƴefti ɓinguel yeehi kanko halimatu saadiya o dañani hay ɓinguel gotel kankone o ɗurnima nelaɗo saabu basal mum kankone yimɓeɓe ɗurnimomo tottude ɓiɓɓe mumen saabu basal makko kankone saabu kankone wona neɗɗo joguiɗo no fewi jomiraɗo no wirta gueɗe muɗum ni woni nden ɓe pelliti aɓe jaaha halimatu wi joom galle muɗum haris bono Abdul Uzza joom galle makko wi haris bono Abdul Uzza wallahi inni la akrahu an arja'a ma'a sawahibi wa lam akhudh radi'an kanko halimatu saadi o wi joom galle makko min de mi yiɗa ruttade tawa minnene mi nawani ɓinguel muynowel sabu ɓe gardunoon fof mon fof dañi ɓinguel nawori minnene mi dañani mi yiɗa ruttade minnene ala mo nawormi wallahi la adhabanna ila dhalika al yatim mi wondi mam yato ngela oya galle mi ƴefta al yatim gonɗo ɗon o wala akhuzannahu mami ƴeftumo mi nawamo
wa ajabaha zawjuha joom galle makko wiimo la alayka anta faadi sa yiɗi bisimilla so tawi kay a jogima nen ɓerde bisimilla ya beygel sa addimo asallahu yaama Allah waɗana meɗen e maggel barke ni woni halimatu saadi yeehi wi aminata jinmi ko dokka kam ɓinguel magel mina wa ni woni aminata tottimo nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam wan talagat bihi o yaade nelaɗo omo wonde yimɓe makko ilal baadi o arti yimɓe makko padanimo jeehi kanko o rutti ha makka tawi o yaltino wuro ngo o rutti ha makka addoyde Muhammad o ƴefti nelaɗo o waɗɗi bamgel makko walla gelobel makko mo jarat makko ƴettude nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o yi changement e daaba he kanko adu yiɓe yettade haɓe mbatti wiidemo ijam an kam halimata ko ɗum an de ne garten nde ko babba ma ɓuuri loode ɓuuri famɗude sembe ko an hettuno caggal min jettima ko ina wona feccere ñalawma yettade joni min gadduma yaade gadduɗa ya min yettade eyi ɗum de ne hawni ɗum woni وكانت أنها تحدث أنها وجدت فيه منذ أخذته وسيراني أبو حالة كانكو حليمة ساديو وينجل دو شكل جيل جفتو مينجل هانكدي سيتي يا سونام فوف سانسي barke bangyo bang ndammirni jogimi hay hen gotel foƴani min batti dañde ko min ñaami min batti dañde ko min jari kala ko min memi amsik turab yasir zahab hay so goto mabɓe ƴetti leydi wonta kanni fami non ɓe jii kadi ndammirni ɓe ɓiratano hay dammuhol ɓe jii ndammirɗi fof jibini ndammirɗi fof watti ɓireede ɓe gandi kam changement mawɗo ne woodi te ala ko addi changement so wona ngel ɗo cukalel ngel ɓe gaddi barke nana e maggel ni woni noon o ƴetti Muhammad o nawi ɗum nde o nawata nelaɗo sallallah alih w sallam on wonde e ɓiyi ko ene wonde cheyma ene wawi ko taw kosam ngel ɗon o muynantuno Muhammad ɗum waɗi Muhammadul Basirou wi wa badat fi radaihi mu'jizatu kawisaji kewɗi peeñi e muynam annabi sallllahu alayhi wa sallam wa badat feeñi fi radaihi e muynam annabi sallallah alih w sallam mu'jizatun kawisaji ɗi ngannduɗa laysa fiha khafa'un anil uyun kawisaji ɗi ngannduɗa suuɗaki hay yitere wotere kala peesuɗo yitere muɗum fawata hen kawisaji o wimo kawisaji elle won mbiɗomo Mouhamadoul Basirou kawisaji ko ɗi ngoni o wi mata yiyani is abadhu li yutmihi murdi'atun nde muyninoɓe cali ƴeftude annabi sallallah alih w sallam saabu alyatimagal makko ulna ɓe mbi ma fil yutmi ala fof ko dañete e alyatimagal so wona tampere ma fil yutmi annano ga amen hina on ngalu ngel ala ko mbaɗa dajja maggel sa nawi ɓe mbi noon fa atathu ari e makko kanko annabi sallllahu alayhi wa sallam leñol min ali saadin e ngol ɗo leñol ari e makko fatatun sagata debbo kankone qad abat ha ina salimo li faqriha saabu basal makko arrudaa o muyninanteɓe ɓe to ne cali ƴettude nanaɓe saabu ko alyatimi kankone muyninanteɓe ne cali tottudemo ɓiɓɓe mumen sababude kankone basal makko kanko halimatu saadi o yeɗa noon ƴeftude annabi sallallah alih w sallam o ƴefti annabi o nawi ɗum woni ardaatuhu o muynini annabi libana ha kosam makko fa sagata ha o yarni annabi kosam ɗe o dañno wa baniha e ɓiɓɓe makko albana hunna kocce mumen asha'u dammiri famide o muynini annabi sallallah alih wa sallam o watti dañde e dammiri he kosam ɗam omo yarna annabi kanko e kañum e ɓiyi ko fof cheyma hono cheyma ɗum woni o wi asbahat shuwalan ijafan wa amsat ma biha sha'ilun wala ajfa'u o wi nde o fini nde o juftini annabi sallallahu alaihi wasallam e galle makko o fini asbahat ɗi battili shuwalan jawdi ndi o jogi ko ɗi jordi ijafan pooƴƴi jawdi makko ko ɗi jordi ko ɗi pooƴƴi wa amsat nde hirata ma biha ala fof gongol hen sha'ilun pooƴgol wala ajfa'u wana jorgol subaka nane tan ko ɗi pooƴƴi ko ɗi jordi kihiiɗe joni kanƴi fof ɗi payi wona kayno fada ha dura seeɗa walla goɗɗum nani subaka tan ko ni ɗi mbayi joni ko ni ɗi mbaati ɗum woni o wi ahsaba ami al ayshu nguura enda ha ɗo makko ɗo bada mahlin ɓaawo kokke woyi wonde e basal kanko halimatu saadi elle o yi jam tan ko nde o ƴefti annabi sallallah alih w sallam istuma o dañi ɗum noon ko istuma gadande wattidi risa un bottari linnabi wonande annabi min ha koye makko ummorto gila nelaɗo watti ƴeftude ratio muɗum e makko tan
kankone alhaali makko fof feewi o wonde annabi omo muynino ɗum ha annabi dañi sallallahu alaihi wasallam dañi duuɓi ɗiɗi ni woni noon waɗi sahaa gooto Muhammad ina wonde akhihi tifli akhihi fi rada ina wonde cukalel gongel kamɓe jijji kamɓe ɗiɗi fof ko Halimatu muynintunoɓe aɓe ngoni e dingaral galle boowal taggal cuuɗi maɓɓe ɓe tinani tan ha cukalel ngel giƴƴum annabi o dogi atti naati galle o wi halima heño won ƴeftuɓe nelaɗo sallallahu alaihi wasallam jaadi mum kankam o wi tan ko worɓe ɓe ngari jaggi annabi lelni ɗum nana oppira reedu muɗum walla nana oppira becce muɗum ine ko ɗum tan o yi automatiquement o dogi o haaltoy o wi akhi al-qurashi qad akhadahu rajulani fereeram qurashi yanke o worɓe ɗiɗo ngari ƴeftimo aɓe ɓorni comci daneji ɓe lelnimo ɓe ceeki reedu ndu aɓena mbahlitamo tan mi anda holko ɓe mbaddata e makko ni woni noon Halimatu joni ko kañum habrata men qissa o holno yaari o wi nde kabaru are yamde omo wonde e joom galle makko o wi fa kharajtu ana wa abuhu jaltumi mine bam nelaɗo bi mana joom galle makko min jeehi to ɓe pijanno to min tawi nelaɗo ene dari yeeso makko ni change seeɗa o ari o ƴetti nelaɗo o moomi ɓandu ndu o ɓoomi o wi ko ɗum woni o wi haydara o wi ala o wi worɓe ɗiɗo de ngare yamne ɓoori comci daneji nangi kam lelni kam ceekirede wonko ɓe gitti hen mi anda ko ɗum woni wonko ɓe gitti hen mi anda holko ɗum woni ni woni ɓe ƴefti Muhammad opération jawɗo de joni oppirama ñootama selli wonani hay 30 minutes ni woni ɓe duttude annabi to cuuɗi mabɓe tillisaji mabɓe hankadi ɓe kuli ɗaccude annabi yalta wa khasiya an yakuna al-ghulam asabahu al-jinn ɓe kuli yaata wona jinneji garno nangi annabi sallallahu alaihi wasallam ni woni ɓe gartiri ngel ni woni Halimatu Saadiya ƴefti nelaɗo sallallahu alaihi wasallam nawti ɗum Makka totti ɗum Aminata haali qisso Aminata wi ala woto hul haydara o no jibintuɗi no ngarwanmi ɗum de ko jiimi ko hay goto wawa yiide ɗum nawtumo ni woni o sembini ɓernde Halimatu Saadiya ƴeftimo artide mo wiyama ala wonno sababu Halimata nawtudemo ko nawtinomo gadonol sababude ɗum ɗo Aminata wimo nawtumo bon nden o entimo tan o artirmo Aminata wi nawtumo ha ɓura ɗo nde o artata nde noon nde o artata nde o fotte worɓe ummorade o fotte an nasara en habasha ɓe jii nelaɗo ne wonde e makko nde o arti nde caggal nde o enti nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe ƴeewi nelaɗo ko juuti ɓe namdi Halimatu Saadiya holmo jibini ngel ɗo cukalel caggal noon ɓe nangi nelaɗo ɓe mbahliti caggal ngal ɓe jii fof mataw wonko wone defte mabɓe mandeji ɗin mandeji ɓe jii ɗum e nelaɗo sallallahu alaihi wasallam pour ɓe ɓeydo tengtinde ɓe mbahliti yeeso ngo ɓe ɓorti wutto ɓe ƴeewi fof ɓe mbi holmo jibini ngel ɗo cukalel o haali o wi ngel ɗo noon ko min ƴeftoɓe ɗum min nawa ngel min jaada e maggel leydi amen sabu ngel ɗo cukalel geɗe kewɗe ɗe min gandi wonko min jii e maggel ngel jogii fiyaako mawɗo kabaru mawɗo mustaqbalan wonko min jii e maggel min jiɗi ko ƴeftude ngel min nawa amin gandi ngel nahnu na'rifu amrahu amin gandi ngel e defte amen komin nawoɓe mo Halimatu ne wadde heen ha Allah wallimo kam o ɓocciti ñande heen nden o ɓoccitima tan o ƴetti kaake maggel o nawtigel Makka wiyama ko ɗum ɗo wonno sababu nawtude mo wiyama ala ko issa mo gadiɗen haalde o ko wawi hen wonde fof kam paamen tan kam o nawtinomo ha yumen Aminata wimo yo artirmo ni woni kanko o arti o ñiiɓi ɗon kanko Muhammad e ngol ɗo leñol howo dañi duuɓi 5 omo wone Sahra sabu wiyama so tawi anawi ɓiye to jeeri to ɓe muynoyi toon
ko nden ɓe ɓurata waawde wonde fasinteeɓe, ko nden hakkillaaji ɗi ɓurata udditaade, ko heen ɓe ɓurata ƴoƴde, ko heen ɓe ɓurata wonde jogaade faamaamuya. ɓinngel teeru ɓe mbi wonde ina muddiɗina, ina kaali heen sifaaji keewɗi, ko ɗum woni sababu ɓe nawi ngel toyru. kadi o janngii toon kadi ɗemngal arabaagal haa o daɗi heen fof. ɗum woni wa atat jaddahu wa qad fasalatu. ɗum ɓisso mo kaalɗen naane o ardi kanko Aminata o artiri nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam e taanii ko Abdoul Moutalib wa qad fasalatu alhaali laataade omo enti annabi sallallahu alayhi wa sallam. wa biha min fisalihi alburahaa'u, nden o entiingel e ley caɗeele kadi puɗɗii kadi yillaade mo seeɗa. iz tuma ahaatat bihi malaikatullahi fa zannat bi annahum urana. Mouhamadoul Bousiri wiini tuma nde fiiltiimo malaikaaji Allah, ɓe nanngimo, ɓe ceekireedi ndu, ɓe oppirimo. fa zannat, o sikki kanko Halimatu Saadiya wonde ɓeeɗo arɓe nangi annabi, o sikki wonde ɓeeɗo ko seydaneeji, ko jinneeji. ni woni o nangi ngel, o nawti ngel. ni woni wa ra'a wajdaha. Abdoul Moutalib yii o artiri cukalel ngel ko sabu Allah e makko kulol woto ngel tilfaade toon. kono noon omo wonde e sunaare ko artiri ngel ko. omo wonde e sunaare sabu omo jogori seetude e nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. ɗum woni faraqathu kurhan, o serte maggel e waawnere. wa kaana nelaaɗo laatinooma ɗo makko ɗo saawiyan ina fotondiri. o wi nelaaɗo noon laa yumallu haastetaake, saftetaake assawa o ñiiɓal muɗum. nelaaɗo so wonde ma barke na ara bang yo bang arsuko no uddito ɗum a haaɓata ɗum wona. o wi shuqqa an qalbihi, ɓernde makko seekaama. wa ukhrija minhu, yaltina e ɓernde he mudghatun hettere sawda u ɓaleere inde gaslihi saanga nde ɓe ngari e loodde ɓernde ndende. ɓisso o haalaama. ɗum waɗi nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam duuɓi joyɗi o waɗi toon ɗi omo heewi wastoraade ɗi. o wi omo heewi wiide ana arabukum, onon fof min ɓuri moɗon wonde arabi, sabu muynimi koye bani saad en, sabu kami qurashiyanke, muynimi koye leñol ene wiye bani saad. hay goto waawa wonde arabi haa daɗami, hay goto waawa nande ɗemgal arab haa daɗami. omo heewno haalde ɗum kanko nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. ɗiɗo duuɓi joyɗi o waɗi ɗon, oppi e makko souvenir mawɗo e ndeer ɓernde makko. Halimatu kadi haa dawi maayi, omo jogee muɗum hurum, kala ɗo o yii ɗum o ummanto ɗum, kala nde are e makko o rokkat ɗum teddungal muɗum e foddo muɗum haa timma. haa ko nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam resi Khadijatu ko, Halimatu Saadiya meeɗi arde ɓe njillu. a faami de ko nelaaɗo itti ko wudere muɗum nde ɓuntunoo ko nden wertantamo kanko Halimatu Saadiya, ko nden wudere o wertantunoomo. nde o woni ɗon balɗe o are hoodde, yummen Khadijatu rimdinimo ngelooba makko haa heewi nguura, waddinimo heen safre dammiri, tottimo o yehi. Cheyma mo muyninnoo o, kanko nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, Cheyma bintu Halimatu Saadiya mo muyninnoo o, nde ɓe kaɓi e leñol bani Hawazin, ɓe nangi Cheyma ari ina daha heen tagal nde ɓe mbaɗi couvrir Ɗaif. nden o addaama, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam heɓtinimo, anndi oɗo de ko kamɓe ɗiɗo muynide to Halimatu Saadiya. ni woni kisa ngannduɗaa hoore maaɗa nelaaɗo woppitimo e denndaangal ɓe o dahdano. ni woni Halimatu Saadiya artiri nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam e junngo Abdoul Moutalib. Abdoul Moutalib jogii nangitaaniraagel muɗum, waɗi ɗum e galle he, hankadi ina reena ɗum, ina neha ɗum, ina ƴeewta e geɗe mum, ko kañum toppiti fof muɗum. haa kanko Abdoul Moutalib ɗo woni e naweewu makko ɗoyete, so fini subaka ɓiɓɓe ɓe keewi wertandema ko suudu Kaaba to, o jooɗo ɗon o ɓaggoye suudu Kaaba, ɓesgu makko fof taaroomo. so tawi o wertunoyaama toon, ɓiɓɓe makko ɓe bertuniimo toon, Muhammad so ari o wiyata ko ɓiɓɓe ɓe joɗɗota ko sowona taaniraagel ngal ara Muhammad. so Muhammad ari jooɗotoo ko ɗo jooɗii ɗo, ɓiɓɓe ɓe puɗɗa taaraade mo, hankadi kala garɗo goɗɗo jokkoo heen.
ni إذا جاء محمد أدناه عبد المطلب منه وأجلسه على الفراش معه وربط على ظهره إن في جاي مكو إن في جاي كيج مكو نغباي مكو نتلو yimɓe fof ceediima jilli makko e korsa makko kanko Abdul Muttalib e ngel ɗo cukalel haa ko ɗum waɗi ɓiɓɓe ɓe cuusaa muk jooɗaade tawa Muhammad araani kamɓe fof e jibinde Muhammad ɓe cuusaa jooɗaade tawa Muhammad araani ni woni teddungal Abdul Muttalib ɓeydii e ngel ɗo taaniraagel teddungal ngal ɓeydii ko saanga kadi nde yummiraaɗo o kadi yehi yummen Aminata yaltii ñalawma gooto fayi Madina ifti nelaaɗo sallllahu alayhi wa sallam nawari ɗum mbete nelaaɗo ina yiya kawmiraaɓe taanum o nawari ummu ayman mo ganduɗa hoore ma ko korgel maɓɓe nden ɓe ngari haa ɗo Abdoullahi maaynoɗo o holli nelaaɗo sallllahu alih w sallam o wi ay bamma koye nduɗo suudu sanki ko ɗo ubba ɗum koye voyage uji nde o yaha nde o holli ɓe ɗum woni noon nelaaɗo sallllahu alih w sallam e on sahaa sa yiimo o woyi bojji cattuɗi sabu holleedemo ɗo bammakko maayo bammakko mo ngannduɗaa o meeɗa fawde e muɗum yitere meeɗa fawde e makko yitere hankadi gurdam fof netti jarandemo hay huunde o jogii sunaare o jooɗi ɗon sa yiimo tan aɗa faama e makko sunaare aɗa e yeeso makko e fof makko hawnaaki tawa kadi yum makko yewtiniimo ko heewi e oɗo jinnaaɗo tedduɗo mo ngannduɗaa hoore maaɗa yehii ɗaccimo omo woni e reedu o suwa jibineede hawnaaki tawa yumma ko rewduno e bamma ko fof haalanimo ko moƴƴo ko ni o wayi ko kaaray sire ko nangam fof yummiraɗo o haalanimo ɗum e oɗo voyage mo ɓe jehi ɗum waɗi nelaaɗo sallallah alih w sallam nde o feri o fayi madinatu munawwara omo qissantono sahabaɓe makko ngol ɗo oɗo voyage on saha mo woni cukalel omo yaara e duuɓi 5 jeegom kono noon voyage o haa hannde omo siftoro ɗum haa ɗo o feri o fayi madina so joodima e sahabaɓe saha fof omo siftoro on voyage o haalana sahabaɓe o voyage ono yaaruno eno ko yii heen e pinale fof nden ɓe ngoni ɗon lewru e madinatul munawwara Aminata yiɗi artude yiɗi hoodde hebli ngelooba mum hebli njooɓaari mum hebli yaadiiɓe muɗum e fof ni woni ngannduɗaa hoore maaɗa o waɗɗi ngelooba makko gelooɗi ɗiɗi tan ɓe joginoo ɗin ɓe gummodi e makko ko ɗin kadi ɓe kaɓɓi ngam yidde ruttaade caggal nde ɓe mbaɗi madinatul munawwara lebbi jonɗi nden ɓe ngoni e laawol e ndeer laawol he hakkunde nokku ene wiya Abwa ko ɗon kanko ngannduɗaa hoore maaɗa yummen Aminata o rafa ko ɗon o sanki ko ɗon kadi o ubba alyatimaagal ɓeydii kadi e nelaaɗo sallallahu alih w sallam ko ɓooyaani ko tan yumma ko ne wiyama ko ɗo bamma ubba ko ɗo bamma maayi ko ɗo o ubba sunaare nangimo wonaani lebbi yumma ko kadi kaalantonooɗo mo on qissa o kadi sankiima kañum e hoore muɗum ubbaama nokku ene wiya Abwa alaa mbo holmbo o heddidii koye korgel bamma ko ɗaccinoo ngel ni woni korgel ngel kañum nangimo artirimo Makka wulliiɓe wonde yumma ko sankiima nokku nanngam nelaaɗo sallllahu alayhi wa sallam ko noon ne kadi sunaare ɓurtunde kadi ɓeydii kadi nganndanɗaa hoore maaɗa e Abdul Muttalib nde ɗo sunaare noon ñiiɓi e ɓernde makko hoɗi e ɓernde makko ko juuti haa ari e ndeer Qur'ana ɗo joomiraaɗo wiyatamo ɗo joomiraaɗo siftintamo nemaaji muɗum ɗo wiya alam yajidka yatiman fa aawa wa wajadaka dallan fa hada foɗe nganndi ɗum jooni ɗum ɓooyaani Abdul Muttalib sanki Abdul Muttalib hono taaniraaɗo neftuɗo mo o bammakko sankiima o yaani ɗum yaanimo yummakko sankiima o heddodii tan ko Abdul Muttalib nelaaɗo sallallah alih w sallam e hoore muɗum wiino sin ɓeeɗo sankiiɓe fof elle Abdul Muttalib sabu Allah muɗum horsindemo elle yaaɓe ɓe fof ina hoybi taw ko jaagol Abdul Muttalib tan o tini baasal tigi rigi ko jaagol Abdul Muttalib tan o tani hankadi fof makko yehi Muttalib nde sanki nelaaɗo sallllahu alayhi wa sallam ina yaara e duuɓi 6 o sunii sanne e cankugol bappañ makko taani ko oɗo
hono no o sunirno e cankugol yummakko e hono no o sunirno e cankare bam makko ni woni omo yaare duuɓi 6 nde omo waya omo rewe goski Abdoul Moutalib omo waya ha yetti ɗo wirnaɗo enne o serani omo siftara Abdoul Moutalib e ɓure muɗum e dow makko nde Abdoul Moutalib sanki noon hankadi baadiraɓe ɓe joftimo en mbino Abdoul Moutalib ne jogui ɓiɓɓe 6 joftimo ko Abi Talib joftimo ko Abou Talib noon wona kañum woni mawɗo Haris heccumo heddiɓe ɓe fof keccimo kono noon ko kanko ɓurno kadi jogade korsa kanko ɓurno jogade yaajede kanko ɓurno kadi wonde mbabur leñol no kewɗen wiide ni kono ɓeeto fof ɓurimo dañal ɓurimo jogagal ɓurimo fof kono ko kanko jofti nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o neehi ɗum wonde korsa e ndenka e fof haa ko caggal ko nelaɗo nela ko ɓe noon jogaki martaba mbo o jogui o jogaki teddugal ngol o jogui ngal jogaki ɓernde nde o jogui nde ko ɗum waɗi nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam nde taaniraɗo o maayi nde ko kanko jofti needi nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ko kanko jofti ganduɗa hoorema dendagal ko taaniraɓe makko joguino e suudu Kaaba ni woni Abi Talib ko kañum kadi jofti nelaɗo sallallah alih w sallam e needi mum e ñamdu mum e yardu mum e fof mum ko kanko jofti hay sinno o wona ko kanko woni mawɗo e mawnira wona kanko hecci won heccuɓe mo kono ko kanko jofti sabu ko Haris hecci mo Abbas ɓurno heewde jawdi kono noon ko neɗɗo tinnoɗo jungo seeɗa ko naynoɗo seeɗa ɗum waɗi Abou Talib ɓuri yaajede kañum e basal muɗum fof ɓuri heewde teddugal ɓuri yaajede ko kañum jofti ganduɗa hoore maɗa needi annabi sallallah alih w sallam ko ɗum waɗi nde nelaɗo ganduɗa hoore maɗa heeɓi duuɓi 12 Abdoul Moutalib hebli ɓe jaadi ganduɗa hoore maɗa firndol gotol Talib joguima voyage goto mo yinno yaade ɓiɓɓe makko ɓe fof o sufti hen ko Mouhammad ngam yidde yaadude e Mouhammad sallllahu alayhi wa sallam e oɗo voyage ɓiɓɓe makko ɓe ha hen goto o yaadani kono noon ko caggal kadi nde o disni nelaɗo sallallah alih w sallam o tawi kadi nelaɗo e hoore muɗum ina jogui ndereru e yidde mawde yidde yaadude e makko ko ɗum waɗi o suuɓi nelaɗo sallallah alih w sallam ɓe jaadi nden ɓe jaadi ɓe gaari haaɓe jettima Bousra ko ɗon ɓe tawi ganduɗa hoore maɗa yahude en e annasara en noddimo mbimo ko an wondi e ngel ɗo cukalel o wi aha o wi amin mbeɗa laaɓanma reedu mbasa nawdemo e nder leyɗele Cham saabu amin kuuli sa yeehi toon woto ngel dañde toon woto ngel hebde toon ko welanima walla ko mettuma so tawi ganduɗa ko somade waltere comoɗa koota nawta ngel koreji leyɗele moɗon kono ɓe jaɓani haalde ko mofte e maggel ɓe jaɓani haalandemo hay hunde Abi Talib noon wona joguinoɗo no feewi kadi ko kewɗo ɓesgu ko kewɗo kadi koreji ko ɗum waɗi o yi wonde sellata so wona o ƴeewana nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam sababu mino addan ɗum arsuko ko ɓuri ko woni e dow muɗum ko ummo e gaynaka he ara o yilono ɗum liggey watta liggade kanko annabi sallallahu alayhi wa sallam ko ɗum waɗi kanko Abi Talib o yeehi to yumen Khadijata bintu Khuwaylid tasta'jiru rijalan nan ɗon ina liggina worɓe heewɓe ina hasta ɗumen ina totta ɗumen marchandise aji ina nawana jeeyo ina garta ina keɓa hen hunde ɓe o totta ɗumen geloɗi 10 ɓe geloɗi 2 ɓe ngeloɓa ɓe geloɗi 3 ɓe geloɗi 4 Abi Talib noon yi o noddi gorko goto o totti ɗum geloɗi 2 o sartani ɗum marchandise ha heewi automatiquement jole ɓernde makko yo ar o ñaagomo mbete ganduɗa hoore ma nelaɗo ne oppa ko woni e dow muɗum ko ara o watta ligginde ɗum o kanko Khadijatu o wiimo Khadijatu noon ko joom jawdi no feewi sabu o resama laabi 2 resnoɓe ɓe fof ko joom en jawɗele en ko joom en ngaluji en maayi o ronti jawɗele mumen ko ɗum waɗi ganduɗa hoore maɗa kanko no heewi jawdi tigui rigui watti wadde commerce omo jogui gueloɗi marchandise aji ne jaaha bang yo bang ne garta Abi Talib ñaaguimo wiimo min de Mouhammad mbeɗa yiiɗi Abi Talib Abou Talib are nelaɗo sallallah alih w sallam o wiimo yabna akhi ma ɓinguelam aɗa andi min kami gorko mi ala jawdi
te zamanu o welani zamanu o ina tiiɗi mi nani khadijatu o hasti kaari o totti ɗum gelooɗi ɗiɗi yeehi yiiloyimo holko dañi heen mbeɗa yiɗi ngara mi waɗma présenté e khadijatu ngara annene mbete omo tottuma marchandise yamani sen jeehi min ñaagomo o tottuma ko ɓuri ko totti oya ko so tawi a yiɗi mi yaha mi haalnoyamo Mouhammadou wimo sa yiɗi ni woni nelaɗo ni woni fa haraja Abou Talib ilayha Abou Talib yalti feyito khadijata o wimo an khadija mbeɗa yiɗi kastanakam Mouhammad tottanakamo marchandise hono no tottirta heddiɓe ɓe ni kanko ne o yaha o yiiloyo ko dañi heen mi nani aɗa hasta worɓe aɗa hasti kaari gelooɗi ɗiɗi minen noon min jiɗi ko Mouhammad kasta ɗum te so tawi aɗa rokka min jiɗi ko dokkamo fodde gelooɗi nayyi o yaha o yiiloyo ko dañi heen holko khadijatu jaabimo khadijatu wimo law sa'alta dhalika li ba'idin baghidin fa'alna ko ñaagiɗa ko sinno ñaagoniɗa ɗum ko neɗɗo goɗɗuɗo momi jiidani haydara mo ganduɗa ni bo mi yiɗa